assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe julɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, min calmini dendagal bani adama to wawi wonde foof e dundu baba adama he. Min calminima, min juurimama, min ñaago Allah yaafuya, min jaafima kala bani adama, amin ñaago on kadi yaafuya ya Allah. E lewru mawndu, lewru teddundu, lewru yurmede, kadi lewru ndu ganduɗa ko lewru promotion, woni lewru korka. En naati hen yo Allah hokki en natirde hen e dow jaam, Allah hokki en kadi yaltirde hen e dow jaam. Amin. ɗum fof kadi e waade noon min gartiɗo e nder Fouta Plus, télé fulɓe, télé kadi pulago, ngam arde ɗo yewtande en ko fate e diine men, ko fate e moƴƴireji men ɗi ganduɗa nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam accirino en e gurdam mum, wi so yeehi yen ndew ɗum, sen jiimu yen ndew ɗum, sen jiyanimo kadi yen ndew ɗum. E wondude oustaz men, gando men, karalla men machallah, oustaz Mouhammad Sow, min calminima, min juurimama, min gaccuma calmina dendagal yeɓiyankoɓe puɗɗen yewtere nde ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستاذ حميد نيان من calminima, min juurima, min calmini dendagal yewɓe Fouta Plus, kadi en gari kadi wadde no gowɗen wadde kala e hitande e ngol to gowɗon yiide komin goto, kono ngolɗo inchallahu taala en ganni waddude oustad Hamidou Niane wallodirde mum, kadi mbaɗunno gowɗon wadde min mbaɗa nomin gowi wadde. Yo Allah jaɓanen korkaji ɗi, kadi oɗon jarro oɗon jaafo, yo Allah hokken tawede saaha mo wuuri inchallah. min gaɗa ɗo yewtere nde ko oustaz rawane wonno ko yewtere korka. hikka holno yewtere nde wiyete? Nafoore gandal. wadde noon bandiraɓe julɓe tedduɓe, nafoore gandal nan ɗon ene yaada e mon e nder lewru korka he, inchallahu taala. kala ko woni hen namde mon ko ganduɗa ene woni kon ganda e diine mon, sibu neɗɗo ko andu ɓeydene walla diine wiya ko ya saktu ngam yejjiɗnoɓe ciftora ganda hondire honde rewrete. wadde noon kala jiɗɗo namdade, kala joguiɗo namdal mum yo yaa e commentaire uji he, winde ɗon namdal mum, somin keeɓi mamin jabta ɗum, namdal ngal anda kañum jabta ɗum. fof noon oustaz hande en naati lewru korka, sikki ala enen kam taade ko Sénégal koɗɗen, ko Sénégal ganden lurdal lewru min jiyam ɗum tan koye lewru korka. lebbi sappo ɗiɗi keddiɗi foof mi yiyata hen lurdal lewru. ko noon so wiyama lewru korka ari e nder Sénégal, so wiyama hande lewru yiyama, walla woodi arɓe jaltuɓe mbi jii lewru, heddiɓe ɓe mbiyata ko kañumen korata, sibu wonto jewiti ena paada ɗon yamirore, walla kañumen jiirani guiti mumen. ɗum holno holko sallllahu alayhi wa sallam wino en hen, taade Allah wi ko yen ndew jomiraɗo joom bawɗo, kadi ñemben sallllahu taala alayhi wa sallam, wona noon wino. wadde noon nelaɗo Allah wonko wino en, ko adi fof kam mi accete kalna min, laɓɓina min hunde nde ɗon so hettimo julɓe honno poti. eyyi Ustad Hamidou a weltanama no fewi. ko kalla ko hande ina woni caɗele hande, surtout ma ka e banggueji enen Afrique, surtout ma kadi enen e leydi men ndi Sénégal. eɗen jiiya korkaji wona korkaji ɗiɗi, julde wona julɗe ɗiɗi, kadi ko gonɗen ɗo ko ɗon kalaten par ce que ko ɗon ɓuuɗen laaɓede. hande Allah subhanahu wa ta'ala o haali to alqur'an il karim, o wi ko ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. o wi ko e hemum julɓe gonɗinɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, o wi ko o farri e men hollum julde, hono no farlo ni e ɓen julɓe yewtuɓe addinoɓe men. wadde ina waɗɗi men hoorde lewru korka. kadi o wi kadi ko faman shahida minkum shahra falyasum, kala e mon ceediɗo kadi lewru jiiɗo ɗum yo hoor. kadi ɗonne kadi aɗa andi yimɓe fof ene mbawi wondude e wuuro, kono yimɓe fof mbawa yiidude lewru. wodata yiiɓe wodata ɓe jiyani, kono noon yiyata ko coyniɗo ƴeewoyɗo kadi ara soyno mbasa yiide. kono hande enen jogui caɗele
coynal gadanal ina seeɗa ƴeewowo ɗum hannde surtout ma mbiya ɗum ko feddam nde génération hannde kadi so haalama wiyama yiyama kadi so tawi kadi yiiɓe ɓe wona mbo neɗɗo o ɓe yaadi ɓe he humne kewani hoorde ko ɗum tagi addanna men jiya korkaji ɗiɗi en ko nandi hen te e nden zamanu rasulu sallllahu alayhi wa sallam abdoullahi ibnu oumar o kamɓe ɓe coynum lewru ɓe jii o ari haalande rasulu sallllahu alayhi wa sallam wonde anni ra'aytuhu wonde kanko o yii lewru korka fa sama annabiyu sallllahu alayhi wa sallam wa amara nnas bi siyamihi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hoori kadi yamiri yimɓe yo koor wadde noon enen ne so tawi woodi yiiɓe hoolaɓe ko makka hoori wiye mauritanie hoori wiye côte d'ivoire hooli mali hoori te kadi ɓen jii wiye sénégal kadi woodi to yiya kadi neɗɗo o wiye kadi min tawde tan to jowtimi to yiyani mo hoorata kadi lewru korka wona yamirode neɗɗo ko yamiro allahu subhanahu wa taala wadde neɗɗo o hoto yowi to e neɗɗo o lewru korka hoolaɓe so jii falillahi lhamdu hoor kadi leydi fof kadi yimɓe fof kadi mataw gontaɓe nunuɗani kono kam kala jenanaɗo ko ɓuuri ko labde kala jenanaɗo woodi to yiya kono noon ko gonga de yimɓe joni kono noon min galle amen hoorani walla to joytimi to hoorani tan mi hoorani ya famde on ñalawma ka poɗɗo joɓde te ka poɗɗo wadde kafara aɗa yenana yiyama kono noon a hoorani sababude mo joyiɗɗa o hoorani walla galle ma an to gonɗa ɗo ɓe korani tan jentama ɓa hoorani te aɗa yenana yiyama fam ka joɓowo ñalawma oɗon te ka waɗi o kafara te sa wawi jafnude allah subahana taala bakkatuji ma mawɗi wadde hannde yimɓeɓe poti yowita ɗo dutto alqur'an nela sa sallam holno wurduno ko nden mbawate sellinde e ko ɗum woni toɓɓere men aɗa nde ko kalɗa ko e korka mbo waɗɗi holmbo korka waɗɗi en naate korka eyyi korka waɗɗi ko e julɗo ko adi fof julɗo korka waɗɗi koye kellifaɗo julɗo o e kellifaɗo o e kattanɗo hoorde o e kadi ganduɗa taw o ala gantu eyyi julɗo kellifaɗo kattanɗo taw kadi ala gantu eyyi juuɗɗo kellifaɗo kattanɗo fami oɗon ganduɗa korka ina waɗɗi e makko so woni julɗo o woni kellifaɗo o woni celluɗo o woni ñiiɓɗo taw wonani ɗanniɗo taw mo ñiiɓi kadi o wona ɗanniɗo tasa fami comme ɗanniɗo allahu subhanahu wa taala wi toon faman kana minkum maridan aw ala safar so tawi jomum sellani korka waɗɗaki e ma kono ma ñamin so tawi kadi gonɗo e ɗanngal annangoye balɗe ɗe gonɗa ɗe ɗanngal a hortaɗe kono noon ka joɓoyo ɗum so tawi mbo hellifaka kadi korka waɗɗaki e mum mo hellifaka korka waɗɗaki e mum kono so hoori no moƴƴi sabu waɗɗi koye kellifaɗo ƴoƴƴo kanko aɗa yalti hen kellifaɗo ƴoƴƴo julɗo tawno korka wonata korka ma an farato e makko ma wona julɗo hoɗɗo e maɗa kono ɗiɗo fof so kawi ndendi ɗum e neɗɗo korka ina waɗɗi e maɗa korka allah subahana taala farri ɗum e dow maɗa ka korowo sa woni julɗo sa woni kellifaɗo sa woni kattanɗo aɗa tawra aɗa hattani horde kadi aɗa selli e banggueji ɗi foof kadi a ala gantu kaɗo horde korka ina waɗɗima joni mo korka waɗɗi taw wawa horde eyyi mo korka waɗɗi taw wawa horde o woni baɗowo kaffara o ñamminto kaffara woni kala ñalawma o itta fodde kina wona 800 grammes o totta miskineɓe fodde kina wona 800 grammes ko wiyata mudde nifgo sa qimima ɗum wonata ko 800 grammes wonata ganduɗa kilo eyyi
wawi harde neɗɗo tan ina wawi ganduɗa ko 800 grammes wonta kilo sa hoddoroyi tawde woni kilo ko 1000 grammes so sa ƴeewi ma wono 800 grammes ko ɗon tolnoyto itta ɗum ñammina kala ñalawma mbaɗa noon ñammina so tawi an a ala kadi kono so jogui ɓi ina jogui ne wawi ñamminandema ina wawi waɗandemo kadi eyyi so tawi a ala ɓi ina wawi ñamminandema ina wawi waɗandema so tawi ala so tawi joom suudu ma ne jogui ne wawi ñamminandema so tawi debbo o ala ngal mo jogui wawi ñamminande ɗum mbo korka waɗɗi taw wawa horde taw wawa horde comme o sellani yani o sellani wonto toli nayyo walla so hoori o fekkori ne gandi wona yimɓe wona mawɓe ganduɗa jahata natta hattande korka jogui rafiji ɗum noon jomum kala hoorani natti so horde kam rafi so hoori tan paɗɗoto hen won hen ganduɗa so ɗomɗi tan paɗɗoto so keyɗi tan paɗɗoto won hen ganduɗa hanti ko won hen ni ko yi ha ko ordonnance jogui ɗumen yo ɗum noon gasaga ɓe woni ñamminoɓe on woni mo ñamminowo woni mbo sella ina korke no fari e makko kono wawa horde o ñamminto wadde oustaz Allah jarama a jarama sen nani haala ka wadde woni mo korka waɗɗi taw wawa horde o haali on holko Allah wi walla holko neɗɗo sallallahu alaihi wasallam wino so neɗɗo yi ha tolnimo ɗon holno foti wadde ko foti wadde kafara ñamminde neɗɗo ko foti no 800 grammes so ala on jogui ɓiyiko walla so tawi ko joom suudu makko walla tawi ko bamma makko ene jogui ene wawi ñammindandemo neɗɗo foof ñalawma foof neɗɗo goto 800 grammes ɗum mi waɗanmo ɗum wonata kafara makko o wayino korɗo journée o foof wona eyyi ɗum so ɗum ɓenni oustaz en naati e lewru korka min mboɗo yiya hen saahaji yimɓe ɓe ganduɗa kejjari ɓe mbaɗi ɗum ko farilla anan de kadi e waktu poɗɗo waɗede kejjari o e waktu mo neɗɗo foti accude avant kene juula e kadi waktu poɗɗo humtede o ɗum oustaz holko mbaɗa laɓɓinande hen yimɓe ɓe jottoro ɗum ya alhamdulillahi rabbil alamina kejjari ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi yimɓeɓe yo kejjoto saabu ina e kejjari barke so nelaɗo sallah sallam waɗi hunde wiyete ko sunna wona wadde kanko mo hejjotono o wiye yimɓe yo kejjoto saabu ina e kejjari ndi barke kadi wonto wasi yimɓeɓe so neɗɗo a tawi aɗa hejjo so tawi koye galle mon walla taw aɗa wondi ganduɗa hayso koye locataire uji sa fewni kejjari findin hoddima walla nodda hoddima yoɓe gar ɓe kejjudo e ma saabu ene waɗi moƴƴere ɓural no fewi saabu nelaɗo sallah sallam waɗano noon omo yamirtuno kadi yo yimɓeɓe mbaɗat noon wadde annene sa ronkani ko joguiɗa ko findi yimɓe kejjuɗen walla hokkani ɗum hejjade ar kejji taw aɗa jogui ko heewi nawa kejjiɗo ɗon kadi woni wiyoɓe min mi heyɗata mi hejjotako ala nelaɗo wiyani pour sara haari walla sara heeɗi nelaɗo wi ko en kejjo saabu kejjari ina kejjari ndi barke o wiyani sara heeɗi o wiyani sara haari o wi ko en kejjo saabu kejjari hen barke hayso ko tamorode ƴettu ñaama barke ɗe nelaɗo sallah sallam wiɗi beele kawra hen mbasa dalinoɗa son finimi ron kadi ɗanade saabu enen gandi hakkude kejjari e salatu jokkodiri firti wadde so neɗɗo añi wiide mi yiiɗa finde ronkimi ɗanoto wadde on sa ƴeewi o finata e waktu juulateɗo o sa ummima hejjima tan ma waw jottade pour wawde julde waktu fajiri o kono so tawi neɗɗo o kala mo jiiɗama hejjotako heewi ko wonde bendorowo wadde nelaɗo sallah sallam wi noon yo yimɓe kejjota ina e kejjade barke joni noon kejjari ndini kadi ko holto woni sherti holto woni haddu mo ganduɗa ɗo woni foti haaɗede ɗo poɗɗa hejjade ha ɗo ko ɗo foti haadde sa walama woni ñamde jamma ha gasa kono so yeehi tan ha heddima saabu nelaɗo sallah sallam en jii toon hadisaji o wi mbi so tawi ha heddima fodde waktuji fodde kaɗa wawa janngude ayeje 50 ayeje 50 wonde ganduɗo o holko woni aya fodde kaɗa jangga hen waktuji 50 waktu ko aya 50 ayeje 50 ko aya alquran comme no bismillahi rrahmani rrahim qul huwallahu ahad allahu samad comme no aya tan no pamirta wona 30 minutes ko aya quran hay quran yetta ko 30 minutes aya quran yettaki 30 minutes saabu ay waɗi aya juuɗe wawi aya dabɓe kono wonande so yiwi aya quran fodde aya 50 ko pour gandude ayaji o haaldi ɗum so tawi neɗɗo o anda ɗum yo taw kadi andi ganduɗa waktu pour so fajiri sekima taw mbo wawa andude
so tawi o anda kadi o watta hakkille makko taw omo andi montor taw andi waktu namno anduɓe waktu kejjeteɗo o nanga hen kadi walla tawi kadi koye juma o yowti par ce que juma ko yimɓe joyitto koye juma e juma noddina sahaji eɗen gandi jumaji ne jogo probléme micro saabu sahaji courant coupe sahaji noddino wendora so tawi neɗɗo o yowtima e juma tan ma feere ñamɗa taw ko wiyeteno ceerno wadde neɗɗo on foti hande andude waktu makko waktu kejjeteɗo so tawi o anda banggal asman o yo andu banggal waktu o namno anda walla o yowito e ganduɗo waktu taw ganduɗa so yi o famani taw koddiɗo makko en andi waktu o haɗa ɓummade fajiri seki walla sekaki saabu eɗen gandi Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ummade korka ko min tulu'il fajr ila ghurubi shams ko ummade fajiri ne sekoto ha feere fuɗɗir nangue wadde so tawi a ñami noon taw fajiri ne seeki Allah subhanahu wa ta'ala wi korka min tulu'il fajr ila ghurubi shams wadde noon ko korka ma wawata sellude ko ummade to Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗo ummade fajiri sekoto ha faade puɗal nangue wona puɗal nangue de puɗal nangue taw weeti nangue fuɗa taw weeti kono fajiri ƴellitto nde fajiri sekoto nde ko ummade ɗon ha fawde muntirde nangue o to o atimu siyama ila leyli fawde jamma o ko toon nden timmata fewde jamma kadi eɗen jiiya sahaji yimɓeɓe aɓe ndewa tan e nelaɗo wi yo neɗɗo yawat tajje yawat tajje noon ko yo taw aɗa andi so nangue muti walla mutani wona nangue wirno seeɗa wayno niɓɓiɗi tan saabu haji en sahaji aɗa cikka ko niɓɓiɗi taw ko hiiri taw hirani kadi sahaji yimɓeɓe nen jooɗo tan ndewa ko leerayo so a leerde taw futoro yoni guilnani wadde ko filo neɗɗo wadde ɗum foti ɗum andude foof ko ɗum tagi Allah subhanahu wa ta'ala wi neɗɗo ko adi ndewa noon kam gande kam adi ndewa ton kam nden ma ganda Allah haqqi ne bawa rewde mo wadde ko ɗum yimɓe tesko ɗum saabu so tawi nan aɗa hande ara ñaama anani as-salatu khairu min an-nawmi so tawi an a waktu anani as-salatu khairu min an-nawmi waɗɗima ko waɗa ko hunde kukkidde wona wiide min moɗoyde saabu nde o noddi nde taw ko fajiri seki ma pari wona wiide min moɗoy ha mi wadda feere jaroyde ndiyam joni kadi so tawi kadi omo wi as-salatu khairu min an-nawmi kono an ara yenana waktu o yonani ñaam kono sara yenana waktu o yoni hayso noddinani sa ñaami ala korka sino woni hunde ko anani as-salatu khairu min an-nawmi ara andi tigi ko as-salatu khairu min an-nawmi ko yoni ɗon poɗɗa haade a fotani wiide ha darmi moɗa woni ko hunde poɗɗa ko accude eyyi so tawino kadi o wi on wi as-salatu khairu min an-nawmi kono ara andi yonani taw ko jumɗe ara yenanade ñaam par ce que tindini korka wona pour ne micro o ha wi as-salatu khairu min an-nawmi walla Allahu akbar ko yo waktu o timmi ko ɗum woni ko sohla ko wona noddinama sa yi noddinama juuma ko neɗɗo tan omo noddin taw yonani omo noddin taw yoni omo noddin taw yawti wadde ko adi fof ko yimɓe foti andude ɗum alhamdulillahi rabbil alamin oustaz Allah jarama ko kokken ɗon e hojomaji en jettima hen min jetta Allah min juulayno laɗo sallallahu alaihi wasallam min jettuma kadi no fewi e gandal laftogal ngal e gande kadi fasaha mo joguiɗa wallahi min jettuma min jarnoma no fewi mbiya yallah junno balɗe moƴƴina batani wadde bandiraɓe julɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Fouta Plus a dewle Sénégal e caggal leydi foof min calmitimon min jurtima moon emin ñagono Allah moƴƴere yo Allah yoɓ continue kadi e abonneji moon continue noon kadi e partage ji moon moƴƴere Allah e moon emin galana on jobdi ya Allah emin juuro kadi emin calmina wonnoɓe e karallagal ngal wondude réalisateur Diom Sall ene wonde Am Junior ene wonde biteɗo Kara kadi ene wonde o mo ganduɗa biteɗo Mara min calmini foof min juurima ɗumen oustaz konngol ma cakkitingol e émission alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihi al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man safa ila yawmi tuhfad fihi ahlu zaghi wal jafa ذكرك الجفا في حالة الصفاء من الجفا ko wiide yimɓeɓe yo tinno e korka ko lewnu profittewndu ko ɗum woni bonus normal yo Allah okku en no korirɗen yo Allah okku en timmode moƴƴere yo Allah waɗa en e jeyaɓe ɓen riminteɓe e jeygol ɗum noon wi assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu ha janggo